andi mi sayi mi yaltinima ka suudu ton mbiɗo andi woni yimɓe ɓe garayno humpa ko feƴƴude joni noon enen turɗi ɗo seeɗe mawɗo Allah haray ko ɗum woni eno kayde suudu ndu galle ɗen ayino galle ɗen labiraka hinno nde ñande andi mi yi on hollilan kayde awa hinnote ani gonga maɓɓe gonga ɓe koko haldino ɗen ko moƴƴi he ɗa kelɗi no ɗo ɓayalla waɗi gonga inɗen ko naka suudu wonne hino ɗo ko haldino ɗen kon taw embere na fo woni ɗo fofo kono kadi ɓayin halduno kadi wondema goɗɗum fawta e musi tawi laaɗi ke ɓay Allah waɗi daaraytere noon tawi fof no timmi no ɗen noon min daari vraiment terrain on convaincu kadi kaydi nde ñande en daari en famodiri wallay baba ɓay noon gonga ɓe fodare ko ɗum en halti joni hino mbuɗɗi kala ko ɓeydoto e mum woni cadeau on e kadi ko heddi ɗo komi waɗnay on sekko heddiɗo ko ɗo wona ɗo 450 millions no ɗo frankin on faami ɗo yaadu makka ndu mi sikki bo sikki ɗo timmay si Allah makka fokkita makka de ta haalanam fi makka fokkita fi makka taw mi yaadi Amérique taw min e seenuganku min mawɗo anno ɗo mbeɗe weldi ha ila paypuyagal har miɗe wondi min e makko mi yahay taw makka si min iwi noon makka si min yeehi noon Amérique taw kan he astafurlahi makka joni gasi joni l'essentiel on ɗon mbuɗɗi wondema ko pawoto ɗon woni kadi woodi ɗa kelɗi ara ɓayen halduno fi téléphone e ko wayi ɗon mi sooda téléphone si mi hendige ɗiɗo ay sa sodana Allah téléphone mi sooda téléphone seke ko andi ɓa hayso ko jomum Allah waɗi o yino woniri namodi makko se ko e ɗum ɗon ko ma ɓe mi waɗa ɗum ɗon tugaysi ko jondumo awa au moins ɓaya si tawi a jonna elan haray ko be mi hendo min ɓamiɗo andi mo kanko ko bonɗo wiɗalan aynata ko min heeɓi mo ɗum mettilan ha fe o famani ko pay na pay ko jalɗi si tawi wonoyi seeɗa tun o famay ɗum ɗon fof o ganda ko woni ɗo wadde ɗo kon fof ko sabu makko ko ɓay tun ko ɓernde ni kono ɓay Allah waɗi mbuɗɗin ari mi sikki haray ko halduno ɗen kon so tawi on yeehi on vérifié o yeehi ko suudu ha tilli haray ko ɗum haray ɗon haray ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin kadi papier ji ɗi mi hendike joni haray tigui tigui on haray ko ɗum innuɗen awa joni haray tigui tigui on min kon weldike Allah waɗi woodi ɗakkelɗi nani a welilam kono ɓa fi honɗum hande yimɓe ɓe moƴƴa ɗo ni joni ngal ɗo woniri ni ɓe wawi hara ko fenade kono an komi hoolima ko ila fuɗɗude yewtude hoolima nini ala komi konta ɗo ɓamiɗo andi no timmi tes miɗo andi ɗum ɗo kay ɓami yii ko kelluɗa komi yii hoolare ma nde a waɗani lanɗi 9 modi miɗo weltanma wutakima few ko a kelluɗo Allah barka ma nani waɗi kadi sen fottoyi ñande go no gasa ɓay wini ko États-Unis o awa waɗa kadi fotto hen to ɓa dow anon de ko to wonay waɗu ko moƴƴi ko ɗum ɓuuri ko ɗum kelɗi ko ɗum c'est ça quoi l'importance parce que hande onon ko neniraɓe et en plus voilà ɗiɗo piiji fof ɗo foti ya min goy min naali goɗɗo ko ɓa tun haray ɗa jombi sina ɗum min miɗo yiɗi kurugol ma na ɗum ko sibi mi ar min pay ko fotu kun no welam mi welam ya to be welam ya si tawi noon muusima a yafoto non joni gandi ɓe Allah waɗi ko ɗum ɗo woni ko addini e joni amen joni mbasi mi annima awolta ko ɓoy pita andi piiji ko woñire jala e bone quoi non ko ɗum noon yiide ni anna hay bone ni noon jala mi ƴetti mbuɗɗi mi jonni o momi o yeehi o jonni yummiraɓe ɓe jaɓi ɓe weldori kadi moƴƴa
Yo no ida andim do andi ko fobi no na. Kona ana vrai bieji. Afamu de. Fo de ngandi. Na non di fokir. Kambe be andi nini be réussi quoi. Be jamfiti ke biddo mabbe yo kay. Ay ni hala len ka. Ba de wiide be jamfi e nga be jamfi ke biddo mabbe redo. Afami. Yoni ba kambe be andi be endi ke mbudi. E pi be labani mambe boy boy. Be labani mo poso kambe be mari copain. Donc be jettude mbudi. Be ya be ide copain mabbe on. Be wada ngurnan kefero. Afamu Ko ngurnan kefero yi. Tan ngurnan kefero welo. Mi yal tunga dada. Be jetti mbudi be wel. Tinnoma. Mi burtu ngaldude quoi. Parce que mi langandi be ide mbiddo mabbe lando be mi lay be boni. Kono mi miijata be inna ha biddo mabbe be trahir. Mo accal biddo mo gombaata. Ay ko. Ella la min kadi. Do ko fiji on ko ngije. Mi yewtidi e choppi. Choppi ni la yo ijatu yawta wa mo koda. Okay. Ijatu bimbi do. Ko buji ko yi. Aw. La marana minno ko yawto tan mo do yi. Okay. Kono ko honto walla ngaldinde. Era ma on ambiento. Hino non esirabe ma be yeyi. No abo parce que no anini. Nga ukayla e piji. No ye gentolang. Mimbe saga miya be kabe sika. Miya bito mabbe on ka o sika. Be foppe hukay be problem. Si be bi problem lamgun heba ko jo'indina yewtude nongi mabbe face à face. Ko woni hon mo kala si fo ko wadi. Jiunku minni yo yittito. Joni mi fala ya wallan kadi fi minyangam fanta. Fanta anda je suis en vie. Fanta hudi ke o yittito ta ko do. Parce que binta innanno no fala ya de ton. Mais minni mo yo habbo wona dépense wi. Joni do sagan ko mandare waden plan A et B. Mais sagan ara en surtout ndiri wa faire pera. On don ko ma kippa fi mo me sagan hara pera on. Ɗum ɗo feƴƴi ndara jalika hara waɗi komi faala kon o luttidi e ma an kadi noon joua noon komi habbor mako. Donc mi yittida e mo med ɗo mi perdata tan on mbuyi ngalli yahu o gasa mi dara haysi ko tellen 20h 21h e yiiden. Okay. Mi notti. No problem. Donc ndo wadde fanta sen o duwa andude ko kono andi hakkille. Kono andirta mapini parce que si mi noddi mo téléphone laisse-moi min misère en no. Hakkille debbo e gorko na goto. On ni so andi dum andi affaire no wa fettude. si fettay Parce que hay se nyinni mo to haala goto. O mari goto mo hooli mo weldi. O haalno yay on. awa On no mari goto mo weldi. O haalno yay on. andi ara woni 24 heures ara yal. ara sappo andi A faamude. Do acce ngawa faire da fen. ella la Wadde Joni. fo mo gandoto fo ande. voilà on fait comme ça marché Voilà. conclu nani engaldi Yo e wi dum. engaldi E cinkide. prends soin de toi nani Mi ara yirengo seeda. ye No, mi hewti. ja min ko yo walla jonno mi sortoro nder do mi faala andi suudu yeyama walla ela nde mi yetta min kadi mi sorto e ɗum ɗo non Yunusa Ari Ang tanong dyan di. Ako lalayan. Na? Minoti kamu? Oto laya Ami Pida Pidia Chonchima Ya bodo, supo ya bodo. Look da bunna. Ang ini tanggung mo kono hindi viete. Fio mingi ta fupana ya Andi fupa gol min dunno no wala na mo. Wala do e dan diande fori ni ko dungu Nam fala ma ngandi Kon e go. Ay nan yan go. ko dungu ya Ko ya ni. dungu ya ko ko wi no fala dai Mo edin mo ya to. Ya. Fala ay ko wala. dungu ya min anda dungu ya be jelo andu Fe yin non. on tigi
Bodi jam. Aci sama kala jaja fi Allah. Tak ben ko ale. Jindong. Bila sama kala nyoni de. Ko on faala la njombude wo mo faala la dewga sunna e farila. Mo inde mum fop hala o fe'ini be jasi be ukkimo be wadi leydi jama o yiltiti awiyana on falma yommude So fe ini no ngi. So fe ini no ngi. maydo yiltitu tako Bien sûr maydo yitti. Maydo yitti to tako. A fami mi inni min e on mi yidi mi yewti wo mo faala la njombude. ankadi hey fiala dabbi ko ala maydo tigir raw be labimo be ukkimo be wadi leydi hamo Atawano be wadi babe atawano wattingol mo. no wana fislanta ko himbe fop haali fi makko ye honno o jombirrama Parce que mi yidi mi yewti o wi mo faala la dewga sunna e farila min kay mi acceptani o min mi o weli la dewga. joni habbi honde tuma yidu ɗon De balde do mi yidi. abi jaja suudu ko haala ɗaɓmo yewtida kadi andi min nini ko mon ɗo si kadi haalaji mi faalaka nande Fiyon ɗa sikkude min haadi woni uma fimgo kus ou bien mbabdu noon uma no e hakkille an Allah suudu nini ko haala ye hakunda haalde yeɗo ni si goɗɗo nanirima ɗum ɗa haalade ɓeyna an ka feetuɗo est ce que jinna tappalima est ce que adduɗaki nokkugo hey min goy wonani feetɗo ɗa haalde ko mi wonani feetɗo boy Nena tapiyon bo. anno gase billa sa anni ɗum goɗɗo ɓeyna an Ko mi woma kon haalande wona feetere mi fotta e jinna fotta e mi inni dumbuya goto woodi jalika womo faalalan dewgal sunna e farilla. acci soñji gollam Ba non ko dewgal neeɓi hanko ɗum mi faalani ko jombala dewgal sunna e farilla mi acca o yilan o yalla mi jaɓay ɗum ɗo mi jonnima ko mi jaɓi laaro yiɗamoɓe ango mayɗo jommatama mi anda woni mayɗo na mayɗo min ko honno wato wondirde ko honno yidirɗon joni honno so ñande o jombila woma ñande o ari yidugolle mawɓe men ɓe wo a anda kono jombila. Eh c'est bon ka haala ma ɗo c'est bon min andi ka wota nottan saabu ka haala ɗo ɗi ɗo tigi raw fi Allah subu ko ala min hakkilande ngoy accude hakkilande hiɗe jooɗi yiɗa haala ɗo sikke mi ala hakkil est ce que minima hakkille ma ɗen o ye ɗum ɗo ko ndalan kontirɗo wasi mi ala hakkil ko an sikki mi ala hakkil joni ako mayɗo min hande ka wota nottan fi ɗum no haala ko yaafo bon ko ɓakoyɗe wondi ko suudu ɗo ko ɗum waɗi simi haalanma ya kono woni ko haala goɗɗo yasna mata wona sigadi haalaji ya subdemi ko annala ne hiɗanoɗan saabu mayɗo ɓaale min mi jaɓi o joom baylan siyaka sina ni mi alama famude mi alama yide Kati nangen sufi kati kadi kentola no nini mi ala am fom few nini ganda ko moni few ko ɗum mi alama yide wodi Allah petit wolantama fenande ni ko wonɗala yiide ɗo ko hotugol fu tan faala mi gayni soñjade mi gayni lettade mi jukki ta futani mi wotay fuuta acce mi wota fuuta fi Allah wotna seke ni modi jali kam mi yiyemo terre à terre mi wondiri Allah mi yiyemo terre à terre a jaɓu haalgol ɗum ko haalɗa o tawde yimɓe ko yaɗa husi fuɗa ko yaɗa o haalna oɗo yo ɗo no welde goɗɗo onugal no welde goɗɗo onugal no welde goɗɗo haala ko noon feƴƴirta a jaɓu haalgol ɗum ni accu mi anda hey seke modi jali kani mi yiyemo terre à terre mi yiyemo terre à terre et puis o noddaylan de jama on o noddaylan famille on fof andi o maayi feƴƴinino o feƴƴini woni waɗande ɗum no wawi wiide ko jokkuɗa ko ɓeygu makko jentolan ɗo he beti mi yooli to woni mi yoolike nde ñande layini ka kandare ɓawa peti to aɗo repete ka mi aɗalan jooɗi min tullan siyansade ko ɗum o noddimmi terre à terre namu mbeɗo fos o noddimmi eyi ala ko mi watta sel ɓeygu makko lan holi ko wonɗa kon jokkude ɓeygu makko ɗum woni wadde ha o jokkama enquête o soñjama selu ɓeygu makko et puis kadi andeta noon gono jango gaza
Kono. Afala. Nini no? Para yo bantu. Usod. Rupoto na mbanta Joni. Susta wonde tranquila. Nini ko ngondo mi gay ni mapat. No fus. No ni oda ko ni oda. Ko ni oda. Fus mi yan mi. Jangi. Fus toni fus ala ta komendo. Wala fus. Wallete. Kon awade do acha wulugol. Ay no mingo. Enyi de tu wulla. Ko no mingo weltalan. Enyi de tu wulla. Hakure me fus ala fus. Joke bi mai. Upando ba. Susta min tuon. Hawari. Joke. Susta wonde min tu ngara mo ari mo lupo mi. What tahu ayana won fe koda man an get ajulugol himbe be mo to jondo e me ajulugol ala ta ko men do ni bi ko yate wo mi dan jogi ko yate ke steady bino matakwa ko mi nata ma wonde ye ya ko fala don dugol ne nam wata futa mi jogi hope mi ngono gasa da man de Allah ajulugol mi keso mi kan da bana ma lekki dum do ta futa ni yota billahi wallahi yota futa hakuna ngala yota yes ko fi dépense a hebay ngari mi yidno fa mi jani jukkude ko fi dépense a hebay nato mi jukke billahi o down ko mi natama ya sirtum be ma o down du non mi da bay lekki ambomi mi lan jogi goddo fus wonta ta ko men do ambomi Allah gido mi odo hebi kadi ande mapunde febitunde kanko ko yeyo sagata photo ni ko yeyo mo wulla ko yeyo mo son musika bodun ko mari hakke mahara musika ko mi feeto ha na jawdi mi woni fiya ni fiya nanni hebi jawdi dali keno sikka nena ma musika nena makko ko feeto do Besok kamu oluta kakaso. Si Allah jabi. Mi ngommi. Mi wa do pyo. Mi wi do. Mi ko peng anno to. Mi wa no yo to. Si Allah jabi. Jawdi de non goddo andata fi mayri. Yeyi. Allah ya budi ding ande kadi budi do ko fi am min tu kisinga to pe mama bias na ade do mi jamano to accu di Allah wo tada bi jona wata jedde dum do lando ade do mi jamano hakkude Allah jabata accu fitere be tun jamano Allah joma jogi do lango no wodi do hewti ko fi Allah sala hay ko nene jarari do mi jabata o jabo dum do no teddi ko ko teddi sala do
kererandi fiidundo Langu no wodi acce tum jabano. acita Habbe tum jabano. acita Etaro min kadi la mi gon ko jabande. Kadi don jeti ngal don lo. tado wako mi jabani acita Oh, ade don jabano. kominje kako bi ay wai Ade tum jabano. Paku jatina wai paku jatina be wujila acita akuna Allah be Allah jo Ade Diru, wai. Oh, nena ndano. Ale roje mbedani. Koko. Nene. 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 Ito nena ngare yani. Nene. Dah sebenarnya. Tante ni boleh makan betul. Ni boleh ngalah fikir dalam tani. Nenek. Nenek. Ating. Ani anda udah nena yar. Kare bela. Allah yo. Untuk bayar. Ini tu juga suruh mihara ya esko yang. Ya aku suruh. Koto amdu. Konton da yaadi da wugo. Wallahi na fokki to gore jangom billahi no wonni la mi wallitan mo fi mariage hari ko tammi to. Kadi mi yaayna ko maago kikide. Ne. Bano Allah de fotti do. En jittay do. Wallahi. Anno aburti fotude. Kasa. Aburti fotude ko. Aburti labide de Dani ko. jomba keso no duma fotude. So fota ay sina dum mo ya. Kono woni. Sino. Ça va. Oni kolka. Wallahi na woni ko. Biro engoy. Mi wari me be jam parce que mi wari e yaade le. Awayri umpitade de to. Mi wari o. Ine na nyanno kambe mar problem. Depuis mi ni be na yaade sorgo cionci di haaji. Ko kambe sode ta mini be o. Mini be o ko mari e duwa sode o kambe ko mabe sode. Mi ala mi Be jonno. arti bemma fekere. Ono ko an wawata serde andi mawɗo ma. Non awnere ko mawɗo ma quoi. Donc âge on kadi si towi onti wona e neɗɗo mettuɗo fiddu. Donc a wawata serde no fof anda ɓaaray namo gasata pooɗo ndirgol anda no ƴettitira quoi. Mais ta wono a humpitoyaki ɓe. E ɗo e komi yeyirayno kam on to ko fi mariage men ko. Donc mi falama yo jour waɗe joni quoi. Donc min e maɓɓe fof min famoniri men na piiji ɗin fof woni prêt quoi en fait. Ko min yewtidani ko sago an le 24 au mois d'o. Allah jarama. Le 24 au mois d'o sago a watte mariage on quoi. Et puis mi weltike hande fotano ko to hamande. Mi ngari na wuli ko to mariage bol. Hakkude Allah parce que ari kawtenen fuɗɗike haalugol. Goɗɗo kadi yalti e fima ko o jotta ko ɗum ala ko ɓe ala haalde. Ko to am so mi weltani fen on jarama buy.
na wumpa jour mi yiyata de jombidiri de jodi ko der salon men on jour lo na wumpa mo biento hewti tamo balle mo rabbidirni le 24 ko hewtu ɗum quoi ayi kono yimɓe sino jombinirde donc ayɓe bisoto ayɓe kono wo hunduko si waddi welduɓe hara ɓe welda sina ɗum ko ɓooya ɗo yeetede ka yaasi sifodire taw ando hi way vraiment oɗo waɗima ma oɗo waɗima si haɓo min noon hakkunde men mi jentotako ko goɗɗo wolta sakona mi jento ko wolta ko mi convain ko woodi woɓɓe ɓe wawi haala si ɓe yewtima ayna noon nen ma ba ma e lutti ɗon kono min ɓaatu min ni mi yiɗima nan donc le 24 c'est notre jour mariage jour mais ngonno joni yaw layiro korejo ma merci nan awo ouais